kosɗe pure comri ɗo wangi ha gite jurguiniɗo ɗo joɗi ha dow hayre. Zara marɗo duuɓi 20 e gelɗe hawtade e ɓiɓɓe muɗum mo tatoyi e pamarel ɗum mari ga en duuɓu huli ko hisay sumugo ha nder diwalu Siɓato Woyla be nangue. Hala suma ko haɗɗo ɗo saɗi hala nangue kanjum min giɗi min kuuca min cumogal gal toɗo gam ɗo fewi gam haɗɗo ɗo nangue ɗuuɗi. Mi wari diga Kenya ha jotta bo mi heɓay. Miɗon mari ɓikkonji kam mi nyalli haɗɗo bo ha jotta bo mi heɓay kam. Ha saare nde wadgo jahale andade ha ɗo to gallure Marwa ko ha kosɗeyaɓe heɓatake gam ɗuɗoral ummatore. Ardiɗo babal ngal Iya Dawda waɗi nyalɗe kewɗe o heɓay ɗoygol gam himɓe ɓuri otoji taweteɗi ɗo e ɓillaji goɗɗi bo, amma dabare ɗum hokkugo lawol ha dada ɓikkon e nonno tampuɓe. Min mara sadima mai ma baje hikkaɗo bo sadima mai ɓuri je tum passager mai kala mari paɗo mari dongle on ɓuri no anumata ta passager goto ɗo mari dongle sappo. Min ɗo privilégé ba dada ɓikkoy ba dotti en ba floroɓe. Kala hitande fuu sallingo lewru koroka ko lewru sumaye ha diwalu Siɓato Woyla ɗum caɗɗum. Koɓen muyanɓe ɗo ɗaɓɓita dabareji kewɗi. Zakariyawu filowo ha lumo dow mayo Komis. Ndiyam min dufata ha lesdi ɗo fewtina ɓandu. Goɗɗo to wari ɗo heɓan de'ita hala ɗonka. Yumɓe feere ɗo ɓe mbowi timmi nder nangue man noon ɓe ɗo sufra banni goɗɗo wicco ndiyam, goɗɗo sofna lumce, goɗɗo bo waranta babal pewol noon wara waalo. E ha ɗakki ɗo sumaye ha nder diwal ngal laati be caɗeli kewɗi goɗɗi bana soyde maral. Buuba filowo e bana nyamande on woni ɗo sati seɗɗa laafu ɗo kam ɗum ɗo teddoro ɗum wane ngal kettirra fu wane noon denta nebbam diyamor haɗo ɓe mbiya boroɓe 700 litre dangre je nécessaire man noon ɗo sati bana gawri jotta ha lumo ɗo agoda 3 boro ɓe corata gawri bana marori kam même ka wolde wala e bo ha gayrari man bo so namo kala to ɗum wela nyamatake e to ha gaɗa bellum man bo ɗum ƴaman sembe e bo yakeji man ɗo sati ha wuuro ɗo. Ɗum wakkatire on bo nde lumo wotgo ha woɓɓe ngam filu ndiyam e njaram goɗɗam bana Halima. Lumo man haɗɗo ɗo ndikka sumaye man ngam nangue ɗon ɗo yimɓe ɗo konsoma pewɗum man jamu. Ɗo sippa yahugo 40-50 000 par jour. Suklaniɓe jamugal muɗum ɗo finditina ummatore dow jonde maɓɓe ngam haɗugo tampere. En andi 13h 14h no nangue man ngeɗon ñaaɗi wane wakkatiji man ɗo sigo ɗo heɓa wona ha ɗawdi heɓa ta nangue fiya ɗum jamum e heɓa bo évita wadgo kuuɗe catuɗe jamum to ɓe cumtake ɓe dibino ɓawɗon goɗɗo foti yara ndiyam seɗɗa gam goɗɗo wiyata fota yara ndiyam yara dedey ɓe heɓa acca pellel ha reedu mum bo heɓa ko ñaama heɓa ɓandu man bo résista seɗɗa. Suklaniɓe laabi keni andini ha ñalɗe garanɗe guleli nder diwal Siɓato Woyla tammi yettugo ha degreji 40 e ko ɓuri. Rufahu Baba Chouaria, Marwa, RFI.